Julde fure ko julde wiyetee. Sabu na Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam inni julde fure nden julde. Nokku ɗo maaki, "Sallu ala sahibikum." Juule e ɗimmo mon on. Hara julde nden no wi'ee ka lugal arabiya du'a, kono no wellitee e julde goyki kadi du'a. Kono ko julde goyki wi'a. Fii ko du'a, kono ko julde. Haray innugol imaamu on, si mi habbirii laabi nayi, ko yon habbir, si mi habbirii joyi, ko yon salmi, maa si mi habbirii tati, onon ko yon timmi. Haray ɗum ko faljere. Imaamu duwaaka yeetaade ɓaawo ɓaawo, yo salmin, atto imaamu on salminde. Ɓeydugol e hoore jowi on, maa hoore nayi on, haɗaaka. Si tawi o ti yejjitu, e misal, no waɗee jowi, no waɗee jeeɗiɗi, no waɗee jeenay, waɗanooma aranu. Julde fure kabbiraali waɗanooma jowi, waɗanooma jeeɗiɗi, waɗanooma jeenay. Kono ila ñande Najaasi, Malikul Habasa feƴƴini, Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam habbiri nayi, ila nden ñande luttuɗi ɗin fof bortaama. Ila nden ñande luttuɗi ɗin fof bortaama. Yaani Nulaaɗo ko e hoore ɗum tabiti haa ɓe feƴƴini ko kabbiraali nayi fure habbirante, habbiraandu aranuru ndun janngane Faatiha, ɗimmuru ndun Salaatul Ibrahimiyya, tammuru ndun o ti du'ano mayɗo on, nayaɓuru ndun si mo faalaa o habbira tun o salmi. Alaa kadi no julɓe ɓen. Amma innugol si waɗi joyi ko yo o ti salmin, atto imaamu salminde, ɗum ko faljere. No tabiti ko kabbiraali nayi ila ñande Najaasiyu feƴƴini. Haa ñande darngal ɓeydataake ɗon. Bortaama ko atti ɗon kon, kono holli waɗeede ɗum nun, holli wonde si yawti nayi ina bone. Ko waɗi wota imaamu hay gooto yamir ɓaawo ɓaawo, si mi waɗi joyi onon salmine, atto mi salminde, ɗum ko faljere mum. Naam. Aywa. Aleykum salam. Haray ko fii nde julde, mi woni lanndaade, haray fii ka, so on tigi sujji sujuudu on, himo immaade. Woɓɓe goo no ton hino tooloo ɗon seeɗa, ko immoo daroo. Haray e nder ngol immagol ɗon kadi, woɓɓe kadi no tama godde ɗen, immora godde ɗen. Haray ko lanndagol ɗin ɗiɗi, ko honɗum wonde sawaabu? Haray e nder immagol ngol, no woodi ka julde ko ɓe innata jalsatul istiraha, jonde fii fowtagol. Nulaaɗo men on sallallahu alayhi wa sallama jooɗino nden ɗon jonde wi'eteende jalsatul istiraha, ma jilsatul istiraha, jonde fii fowtagol ka hakkunde e darɗe. Yani jooɗo si immo, jooɗo si immo. Karamokooɓe ɓen, e nder ko ɓe firata kon ko Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama toolinoo ɗon kon, ko ɓe yeddondiri fii mum. Hara ɗum ɗon ko toolande fii fowtagol aadi simple, ko fii fowtagol tun. Kaa ko toolande nde tawata bee toole ɓay Nulaaɗo toolinoke ɗon ko sunna. Haray ɓe fotti e konngol wi'ugol mo hatojinii e mayre, haray yo waɗu. Yani mo hatojinii e mum, ɗa hatojinii e mum waɗu. Si tawi a hatojinaa e muɗum, sa waɗaali lorrata, yani innaaka ɗum ɗon ɗen ko bee waɗe, jalsatul istiraha on. Konnguɗi karamokooɓe ɓen, Imam Shawkani no yaltini ɗi, Sayyid Sabi kan no filli ɗi ka fiqhu sunna, karamokooɓe buy kan no yaltini fii hukmu jalsatil istiraha. Sheikh Albani kan kadi mo yaltini ka kitaabu sala. Yani karamokooɓe buy no yewti fii mum, kono hinaa laazim wona sunna tentinaaɗo fii jalsatul istiraha. Sa jooɗike non e annuye sunna no moƴƴi. Amma sa jooɗaaki, a maraa bone e muuɗum. Fii hen ɗum, hara jooɗagol Nulaaɗo on ɗon ko digi aadi fii jonde fowtagol, kaa wattaama ka sunnaaji julde tentinaari. Sa annike ko jooɗorɗaa ɗon kon ko fii sunna, haray ko sunna. Sa anniyaaki a jooɗaaki, lorrataa e fus e nder julde nden. Ko waɗi a hatojinaali e mum. Ko ɗum ɓe inni, iza htaja ilay. Si tawi o hatojini e mum, o maaporii haaju makko yani e mum, o waɗi, haray o waɗi ko daganii mo, o waɗi ko haanani mo waɗde, o fowtike, yani ko jalsatul istiraha wi'a. Si ooti waɗi e annuye ɓay tun Nulaaɗo waɗno ɗum ɗo, min mi tefaa ko o waɗanno. Ko o waɗirno ko fii fowtagol, kaa ko o waɗiri tun ko fii golle julde nden. Mi annike ko sunna min kadi mi ñentini Nulaaɗo, ɗum ɗon kadi ko baraaji sunna marɗa. En faami? Haray ina yo hay gooto sottin ka karamokooɓe ɓen darni ɗon. Karamokooɓe ɓen darni wonde sa hatojini e mum, haray no moƴƴi a waɗu. Sa hatojinaali e muɗum a annike hiɗa ñentinde sunna on, haray ɗon kadi ko ya waɗu ko sunna wonan ma nder ton. Naam. Naam. Hella ka juuɗe, si tawi a towni habbiraango arano ngon, ka habbiraango harmini e naatirgo e julde nden, a wi Allahu Akbar, a tami juuɗe maa ɗen. Karamokooɓe ɓen no wi'i habbiraango wo hiɗa waawi townude juuɗe ɗen si tawi hiɗa faala. Si ɗa faala kadi hiɗa waawi tamude juuɗe ɗen ka tamuɗaa ɗon, ɓanta hoore nden hara habbiraali. Fow no waɗe. Ella o ala e mum. Hella ka immorgol ngodde, no ari e hadiise ko sahaabaajo goo fillinoo, o wi'i, "Kaana Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ya'jinu indal qiyam." Ko wi'etee ya'jinu ko immorgol ngoddere, ko ɗum woni tamugol ɗo. Ko wi'etee ajiin ka haala Arabu ko yewragol. Si goɗɗo no yewraade conndi toori, maa himo yewraade conndi bantara, maa himo yewraade conndi farin, ko honno o warrata? Ko nii o watta ka. Hay si mo fukaade ko wi'etee kon ka torde fii yaltingol nebban, o fukoto, ko ɗum wi'etee ya'jin. Jooni non, ya'jinu on ko ka immagol, ko yo ooti tamu nii juuɗe ɗen immora ɗum ɗon, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Naam. Ko mi lanndotoo ɗon ko fii ka julde ɗon kadi. No woodi, wano juulirgol masadi, yani kabba. Jooni no woodi juulirgol? Kabba, masadi. Ah, masadi, naam. No woodi juulirde ko waɗi tawnde an ɗo wano laabi ɗiɗi, imaamu on si juuliri masadi o. Si woni gaynete tun fayda, eppa, gere eppa adugol ko. Yimɓe ɓe hinna wowa, kañum annda, kabba juulirtaake. Haa hewti woɓɓe inni, a hay fewndo Nelaaɗo o, Nelaaɗo julnirno mo nde wootere. Wo on tumaati, wo gere memmini kanuma, on tumaati ɓe, o gibu nden ñande ɓe juuli, ɓe julnitiraali tan. Jooni non, si mi ndaari tawi ɗo juulirde bus fayda, surtout wano telen ka men ga, ɗum mi yiyata no juulirde ka. Jooni non ko si tawi nassu no ari e mum ko inni, ko itti tabba juulirtaake. Si tawi alaa ko ittiti, yani ɓeydita non jamaa ɗon hara ɓe ruman no moƴƴa. Haray oo ɗoo ko lanndii o ko yi'ata Suuratul Masadi no julniree, Tabbat yada Abi Lahab. Wo heewa, wo woɓɓe julnirii ɗum e juulirde go'o sonka. Ɓe inni juulirtaake, wo Nulaaɗo ko nde wootere juuliri ɗum, wo ɓe wattaali no. Kala fiɓuɗo ka Alqur'aan, ila Alif Lam Mim Zalikal Kitab, haa hewti Naasi, no woodi ton goɗɗum e aaya, maa goɗɗum e cortewol, ko juulirtaake, so o fiɓii ɗum, haray o fiɓii fiɓannde geddi. Haray ko finnde geddi o fiɓi. Qur'aana on fof, ila Suuratul Baqarati haa Suuratul Naasi, o fof o juulirte. Kala ko faalɗaa a juuliray, kala ko faalɗaa a janngiray fii dewal, kala ko faalaɗaa no fota tek, fof mum ko Alqur'aan. Hay aayeeje bortaaɗe ɗen nder ton ko ñaawooje ɗen bortaa, kono rewrugol ɗe Alla e juulirgol e kala ko lanndaa kon no fota tek, fof muɗum ko muhkam. Hella ka gollirgol e ko nanndi e muɗum. Suuratu Tabba, fii halakuyee no winndii e maggol, ko goonga. Kono ko hombo halkaa ɗon no Alla subhanahu wa ta'ala sifii ko toraninooɗo Nulaaɗo kuddi, mo tawata ko bappa makko keefeero, mo tawata gomɗinaali Allah, o huɗi Nulaaɗo, Allah yottanii mo, Allah huɗi mo, kanko woni huɗaaɗo on. Jooni non, si tawi an hiɗa janngude, hiɗa tabba, hinaa fii kuddi wonɗaa wowlude, si wonaa fii on huɗanooɗo e waɗɗo sifa golle ko waɗi woo, on ɗon fof huɗaama. A faami? Hinaa an huɗitii, wonaa wonɓe ka juulirde ɗon huɗa, wonaa hay gooto. Ko a janngu ko winndii ka Alqur'aana, ko Allah on yottanii keefeero gaño Allah e Nulaaɗo makko on, fii himo siɗɗiri e Nulaaɗo hiɓe jeydi, ɓay tawi o jokkaali diina makko on, o wonii gaño, Allah huɗi mo yottagol ko o huɗi kon Nulaaɗo Allah, ko o maakunoo kon, "Tabbat laka sa'iral yawmi", maa "Tabban laka sa'iral yawm." Hein? Allah on wi'i, "Tabbat yada Abi Lahabi", ko Abi Lahabi halki e na Nulaaɗo makko on. Jooni non, si a senndindirii ngol cortewol e corteeji luttuɗi ɗin, a inni ngol ɗon juulirtaake, haray a yeddii Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗum ɗon wowlataake, fiɓataake. Kala wi'uɗo ɗum, haray o arnanike lette si tawi himo fiɓi ɗum ɗon kañum kadi. Amma wi'ugol Nulaaɗo Allah julniraali nde sinaa nde wootere, yo oti addu dalil ka ɗum winndi. Fenaande non. Nulaaɗo Allah julniri Qur'aana on fof, kala ko o ƴetti o janngay tun. An kadi kala Qur'aana on ka ƴettuɗaa janngu tun. Min toujours ka kisoosoɗaa mi julniray tabba, ɓay mi yimɓe goo innay julnirtaake, ɗum tun mi julnirta ko ɓuri ko. Hein? Ko hen ɗum senndi, ko tabba on huɗa yimɓe ɓen. Hein? Tabba on no sifii ko hen ɓe huɗaa ɗon. Ko hombo? Fii hollugol jamaa on wonde Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama diina ka o addi kan ko fii diina aduna on fow, woodi e siɓɓe makko ka suudu makko saliiɓe, woodi e woɗɗitiiɓe iwɓe ka woɗɗi e aduna on jaɓi. En anndi jaka na diina musidal ni ko diina Allah. Eh? Si tawino ko diina musidal, ko suudu ndun jaɓayno. Eh? Kono hay ne'uɗo mo on jaɓaali. Eh? Yangiiɗo mo weltori ko heɓaa kon, on ɗon kadi jaɓaali. Siɓɓe suudu ndun jaɓaali. Jananɓe jaɓi, ay Allah woni yeɗii ɓen ɗon nden ɗon moƴƴere, ɓeeɗa yeɗaaka moƴƴere nden, hollugol wonde na diina fabirikaaka fii yo musidal jokku no laamore. Ko fii diina Allah ni, ko mo yeɗi ka o woni heɓde yo Allah on yeɗe. Naam. Gorko? Gorko. Na e dewgal. Si on jombanaama, dewgal sunna farilla, on ɗon kadi haray fof no ɗon. Oɗo ko lanndii wo goo, si goɗɗo heɓaama e ɓaawo dewgal, hara ko gorko, o jombii debbo, on jibinanii mo, haray on ɗon kadi ko fattu no woniri non fattu. Ɗum woni lanndal ngal? Hinaa goonga. Hinaa goonga few, ko fenaande ɓaleere. Hein? Ko kanko heɓaaɗo e ɓaawo dewgal tun woni fattu. Kanko heɓaaɗo on e ɓaawo dewgal ko fattu. Kono mo o heɓoyi on e hoore dewgal, on na fattu. Hein? Ko waɗi ko kanko tun dambe mum tuuni, oɗa dambe makko tuunaali. Ko kanko heɓaa e ɓaawo dewgal, o mo o heɓi on ɗon dewgal hari waɗanooma. Hein? Ko manki e oɗo heɓaaɗo e ɓaawo dewgal o ko dambe ɗen tun. Dambe ɗen tun manki e makko, ɗen ɗon ko teddungal ko dambe heɓorta kon fop, o heɓata. Allah ɗawi mo ɗum ɗon. Kala ko dambe heɓorta e teddungal, Allah ɗawi mo ɗum ɗon, o heɓata haa o maaya. Kono ko lutti kon ko tawata wonaa sabu dambe heɓorta kon fof, emo waawi heɓude. E hoore o jumba, kanko o bonna hay huunde. Hinaa kanko waɗi bone mo Allah waɗi on e hoore makko ɗon. Ko neene makko e waɗɗo on bone haa o heɓi ko ɓen ɗon ɗen nanngitirtee ɗum ɗon. Amma kanko on, si o rewii Allah, o julɗii, o moƴƴii, haray ko dambe tun manki e makko, ko lutti kon huunde manka. Hatta o naata aljanna, si Allah subhanahu wa ta'ala hawrindinii mo e golle jaɓaaɗe, o naata e aljanna, sabu na aljanna wonaa sabu dambe heɓorta, ko sabu golle. Hein? Ko golle okkata aljanna, wonaa dambe. Si ko dambe okkaynoo aljanna, hein? O Abu Taalib mo Allah huɗi ɗo, on ɗon attoytono naatude ka aljanna. Hein? Man batta'a bihi amaluhu, lam yusri bihi nasabuhu. Si golle maa ɗen yiltiriima ɓaawo, feroriima ɓaawo to a gollaali, Dambe ma ɗen nattirtama yeeso, wonta yeeso fii ɗa dambin. Haray na goonga. Salamu aleykum wa rahmatullah. En darto ɗo hannde.